الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا ما زلنا إلى إن جنگ كويت تاريخ نول على صلى الله عليه وسلم. إن جنگ نها غزوة أحزاب ما غزوة خندق غير فوس وانغول. إن إن جنگ نون إن يني كفيون بين نكدي غير أحزاب ميانا في الدجيلي. إذا ماني سورة وول نودي ترنغول نون إن سورة الأحزاب سيمور يوتان في الدجيلي. كونو وني في ديدي دو كو فد وند ما يني كو بانو نظير ده تاو ده بي يالتيناما اساري مدينه ده سابو جامفا مابي كان بي يهي بي سوون سينوي هافر بي مكه بين قريشيان كو بين كانيون الينيو نوي غطفان فيو بي موغو ندير بي عربه لان في جول بين كساري مدينه اينو دين وند ما باينو نبي صلى الله عليه وسلم هم بيتيغي دون دو موبي ندير صحابه بين لاندي بي كوندوم بي وادتا سيدنا سلمان الفارسي ماكي وندما هر يوبي وادو كوبيتي خندق يوبي جاسو فوسول تا تهرا بوتي بي ادي واواتا ديودو دون دون نين نين جانغينو جامو دين كانيون كدي ها دي تاودي بي رونكي ديودو فيو بانو ندير ام مين هوري دو مابي اون يهي يوتي دوي اكو ويتين بانو كويتين قريزا هر كو في بين نون جانغيتي اندي بانو قريزا بيدو هاري نوكا لي اندر سار مدينه بيدو بي يالتينا نوكا سابو هاري هيبي جوغودي انو لادو صلى الله عليه وسلم ادي بي فيرتال دايما هيدن انديتينا هاري هيدي ماري كو ويتي غوري تاتي جيا بي علي يهوديان كي بين بن نكو مدينه بي ونو نو كو سابو جام فما بي كان نولادو يالتيني بي كسار مدينه اتا بي يالتيني بي بن كو ويتي بانو قينقاع بن نون جام في نولادو يالتيني بي بي يي اسار كو ويتي كو ينن اندر كو ويتي ليدي سيري نين كو ويتي ازرعات hikki don banu nadir ben don kanyum kadi jamfi nulado sallallahu alaihi wasallam yaltini be yebe hodo ka wiate khaybar be don kanyum de tawde be da be yaltina ma sibbe mabbe be yaltina ma sabu jamfo munkan be don non tawti hefer be ben joni fi hondum fi inne wonde ma yottana gol musibbe mum be joni non gere den allah subhanahu wa ta'ala folini ko wiate kon gere wiate den ahzab runki latade nulado non sallallahu alaihi wasallam bay duma iuti bay woni gere fedde jini ma do ngi nen gere fosse wongol ronki latade wonono hirden non dat men fedde do nula do sallallahu alaihi wasallam iuti non ko bi eten kon jasugol de inne gere fosse wongol be seni madina be arti ka sare sabu gere de lanni be ya hoti makka e fer be hendu ari dillini be fu ha be hoti nula do sallallahu alaihi wasallam ari seni borti ko bi eten kon alaji mabbe di dolokaji mabbe di ko bi eten ala mabbe mo be jogi non ka fa mabbe kan be nati lota gol ka suudu ko wiete nene ummu salama ka sonna djuma be no be nati re al lota gol sayidina jibril jippi hore mabbe sayidina jibril jippi hore mabbe yamiri be yo be yeto saba be fu mo kala yo mo kala ta borto ton ci moni yo be fewnu kadi be ya na banu quraiza dari no be tawti hefer be be fi habu gol julbe be e hore le adi hari makunde mabbe nulado yamira hande kadi yobe borno cionci mabbe ni sahabaɓe ɓe wondunoɓe fop wotam wo ɓorto koɓe yawkati ɓe yahana golle ñol wiyetegol ɗo banu quraisa saabu gol firti aadiji ɗiɓe haldi ɗi gol tawti heferɓeɓe gere ɗe runki latade kono ɓay tum woni angal latagol gere ɗe ko allah subahanau wa taala walli julɓe ɓen sinanu hari ɓeɗa sortiɓe koyɗe allah subahanau wa taala inni nulaɗo kañum kadi siɓe gayni lotada yoɓe ɓornoto conci mabɓe ɗi ɓe ɓortaki ɓen fof wattamo wo ɓorto ha ɓe hewtoya ko wiyete banu quraisa seydina jibril non innono mimmiɗo hikkade yeeso seydina jibril inni nulaɗo mimmiɗo wondi e malaikaɓe bus meɗen hikkade yeeso mi werloyo kulol e hoore banu quraisa meɗe welloyade hara meɗen habbi on onon tame yeeso tawi hande kadi on non nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam si woni ha allah subahanau wa taala nuli seydina jibril alu yottinana ɓe hunde ko hunde ko wiyeten nde tultata on tuma seydina jibril hikki yeeso nulaɗo ɓay ɓornitike conci mabɓe ɗi moɓidiri sababɓe fo inni kala wonuɗo nanowo jaɓowo wota o juulu alansara si wona kasare ɓeya banu quraisa nulaɗo makirini kala fala kala ko wiyete ɗoftiɗo lam wota on tugi juulu si wona hewtoyonu banu quraisa sina on tugi hewtoya ka sare banu quraisa jooni noon sahaba ɓen mo kala famiri faamu
nanen do yewtere nu laado ne wota mo wo julu alansara si wona hewtoy e sare banu quraiza den jono sahaba be gitti wobbe hikki yeso wobbe fe'iti nu laado sabu sabu on doftagol maako nu laado alansara non heede kalawol alansara heede kalawol wobbe fami ka yewtere nu laado haray ko nu laado maakira ni ta en julu ko fi en hitti hara nde hara ndi alansara no heewa hara e hewto ika fukkitaado wobbe fami ka yewtere nu laado hay si alansara heewi en nu laado maaki wota en julu de ha hewto e kasare mo kala heebi on faamu go wobbe juli alansara ka laawol wobbe julaade be hewto non ha be hewto e nde sare do hewtugol nu laado be fuu kanyum kadi be fuu be gitti landagol nu laado julu be ben inni ko dun nu laado maaki be julaali be inni ko dun nu laado maaki do ko nu ngati attendine sariya on do hollu en wonde yewtere no yewte fahamuji sertudi hebo ka der yewtere ton sabu dun don wadi hay e tan nu laado nu laado non baye eta ma be inni julu be ben alhamdulillah be julaali ben kanyum kadi no wawi julude e laala bimaana nu laado jabi fahamuji mabbe din didi kal don kanyum kadi ko nu holli en ko bende den wuri si tay woni den wuridi jaben ko wiete diversité bimaana jabe mo kala yo jogo hakkille sertude oya kono hara hiden wawi inne wonde ma wuru dugol ka fottu den don mo kala munyo oya ka sertude non ka hakkille akko dun famu den ka darsu do nula do ma kale ono julube be iwe don ono ko fenande jokkudo be na ko duma nula do ko dun wiete jabi hakkillaaji julube be jeɓi hakkillaji ɓe juulali ɓen fi yeetagol en kadi awasiɗe moɓodiri hiɗen wawi sertude e hakkillaji go ɗum ɗon jara haɓingelgol ko ɗum wente babul ijtihad babu al ijtihad hande kadi noon sahabaɓeɓen fof ɓe hewtoyi innen ko wiyeten kon enen banu kouraysa ɓe hewtoyi ɗon ha ɓe hewtoyi innen wonde makka ɗuma koloyji maɓɓe ɓe mana ka ɓe ƴogata ɗon ndiyam tawi ɓe jogui e ɗuma koloru noy ne anna Allah subhanahu wa ta'ala ɓayi ɓe hayni ke julɓe ɓen ara saabu nden ñande julɓe ɓen koɓe guluji tata iwi madina fi yangol banu kouraysa banu kouraysa humpiti ko himɓe guluji tata fokkitani ko ɗuma fokkitani ɓe ɓe fof ɓe dogi ɓe naati ka saare maɓɓe hari no saare maɓɓe nden no waɗana tataji wimana no waɗana kurji iɗe andi ca e feƴƴunoɗɗe fof hari saare nde darde ha gasa kuur waɗe lanɗo on aynina yimɓe ɗon hara natowo e yaltowo fo hara ko wiyeten kono controla fof no anda konko hande kadi noon julɓe ɓen ari ha hewti ka saare maɓɓe hurguiɓe entouriɓe nulaɗo sallallahu alayhi wa sallama entouriɓe non janguɓe ɓen inni nulaɗo waɗuno ɗon du inne waddema balɗe no gay e jowi banu kouraysa no ɗuma hurga ɗo kañum kadi ko ɗum fameten ko gereji ɗi nulaɗo waɗi ɗi na e none goto ɓe waɗi ɓeeɗo nulaɗo natali inni naten piri ɗen nulaɗo makko toon are hurgo saare maɓɓe ɗen tuma ñameteji maɓɓe ɗin lanni woɓe jebbilota hurgi ɓe ɗon balɗe no gay e jowi ndiyan natata ñamete natata ɓeya ñami ko jogui kon ha sakitori on nu jebbilanagol julɓe ɓen hande kadi noon e nulaɗo ɗuma hurguiya saare nden ɗon ɓawi woni ɗon ha hiɗen andi noon banu ko wiyete kouraysa hari hiɓe jogodi aadi e ko wiyete aws enen e yewtino wondema madina hari ko guri ɗiɗi julɓe ɓuuri ɗuɗude ɗon ɗa mari khasraj hiɗa mari ko wiyete aws khasraj ko ɓen ɗon jogodino aadu e bayni kaynuka ɓen ɗo yaltinanoma ɓeɗo noon kañum ko jogodi aadi ko kamɓe leñol wiyetegol ngol aws nde tawde hiɓe jogodi e ɓen ɗon aadi ɓe inni hon ɗum ɓe inni wondema on tuma ɓemmini neɗɗo e maɓɓe e hoore ko ɓe ɗuma hurga kon ɓe inni meɗen faala yon accumen yewtida e abalubaba ko mbaynete abalubaba abalubaba no jeeya e ko wiyete e himɓe aws ɓen mimana no jeeya e himɓe ɓeɓe ɗettidi aadi ɓen ɓen inni a waddema acce men yewtida e maɓɓe nu laaɗo jaaɓi o sahabajo ɗo naati ka nder inne waddema ka nder saare maɓɓe ɓayɓe hi ɗuma oɗo ɓayi oɗo newnanama no yirte ni si gereji ɗuma waɗi aray piruɓe ɓen ɗiɗo goɗɗo no wawi intervenude ha ñameteji ana naade ka conflit ji ɗi ɗuman ɗiɗon oɗo kañum kadi
akodu bimana hefer be yahudian ke be hurga den inni be den fala yon immi abu lubaba ara negosie de hakkude me den fi yenge busuliso nula be ni yo abu lubaba yo abu lubaba na nati gasare mabbe tun rewbe mabbe ben rewbe be yahudian ke be do banu kret rewbe mabbe ben e pay kuy mabbe ko fu chili bo inni e walle men dari men hega no man dari men wadino dum do koni walle men abu lubaba non hebi onu yurmende seeda ka werne mabbe on tuma horebe non worbe banu kraiza ben landi abu lubaba sabu abu lubaba hari no weltidi e mabbe no hodidi e mabbe ino ano jeya e dettudude ade mabbe on tuma worbe mabbe ben banu kraiza landi abu lubaba in ene ko no sikkuda nula do wada e men simen jebbilike abu lubaba in non wadini wawlali kono innon koni danede bimana on fop onon waret sabu onon janfike do janfande molanade tawto gol gatafan tawto ko wiyete quraish hawton onon heferbe ben fop aron fi jiddu gol be sabu si dum do latino onon lannay no fi jiddu be few abalu baba non kanyum bay landama ene ko hoddum tanjini da muhammad wada e men so nangi men o ya wadi doni kono wadu gol makko ni berne makko den dum anni o andi kanko mo janfike sabu o fegnini onon gondonu la hande kaga kadi kanko non kankadi non maapi sabonu do non ko kalkite o sahabaajo do wadugol makko ni gol tum maapi ni mo enen jangay do joni ko woni solution makko iti e sikke ka hande julbe fenyinaabe gondoji julbe be o do ko dum do tum wadi maapi balde jeego o yahay o habba hore makko o yahay kasudu inna wanda makko julirde madina o inna be makko habba ha yora ken o habbe ardo wotawa abanu baba nabbi be na kono habimo o ina ko kanko yamiri bengu makko habbo mo sabu o femini gundo no lado balde jeego o habbi don je manyalor mahimo don ko itata mo don ko sitay woni wakutu heewi o yaha o yo julal ka julirde stay woni wakuto gayni o arta wina yo bengu makko pimo yore kabbo fi ko mo wadi ni kuntu hande no fiya kuji di konto ni no wodi janfibe julbe be nyando nyande ko sitay woni be janfaaki julbe ben berde mabbe ara walaaki abalu baba ko don haddi balde jeego bayinu laado yeto yama wondema abalu baba fenyini gundo maa on mo duma haddi hore makko da dum laado maaki sitay no woni fewndo o wadduno dum hara kanko mo fewnu no hanka mi woni don o yeti lan meccanay no kono bay woni ha o yeyi o habbitike hande kadi ko alquran on jippoto yato fiyaki makko kono woni a nyaawore makko kono di balde jeego mo wali don jemma nyaawor ma ha alquran on jippi jabani mo tubu be alla inni wonde ma accanimo abalu baba kanyum kadi innon e hore ko mi accana kon hay goto kadi firtata la do sona nula do tigri fiyo bernande wala abalu baba on tuma nulaado sallallahu alaihi wasallam ka balde jeego timmayno do balde jeego ka subaka nulaado tawi kanyum kadi mo habbi do firtimo o ye o julay ko ni o do sahabaajo ma porno fi ko wadi sinni on go tunni fi ko janfi julbe ben ko hande no la hawla wala quwwata illa billah inne hande kadi non o ya safi inni ko dande tanjete jonnon julbe ben toujours bay woni abalu baba arti julbe ben toujours heddi ko wiyeten kon hurgugol be sabo enen ni julbe ben do gollitirali dole julbe ben do sansuno ko wiyeten strategie yawgol hurga antura sare mabbe den fo daro do bay nande nyameteji be adi lande hande kadi non be nebi don ha nula do non sallallahu alaihi wasallam hande kadi non innen wonde mabbe be dum nyibi don balde no gay e ko wiyete duma jomi be yalti ko dum wiyete be demisoni himbe ben banu quraiza demisoni bi mana be jebilani nula sallallahu alaihi wasallam be fo be yalti be inni wallahi min toni mi wadi be jidi fo joni nula do men jebilani kama ko an andi ko watta nula sallallahu alaihi wasallam nangi ko wiyete worbe ben ere rewbe ben e ko wiyete jurriyaji di fo pay ko fo innen duma hande kadi non ausiyankobe jogi di be adi e be do buy e mabbe faala yo nulaado accitu be do
radobe wanono nulado rador nonon dettudunobe aadi ko wiyete khazrajbe bi mana banu qainuqa kono nulado sallallahu alaihi wa sallam kanyun no sertini yaltudo wari himbe dido himbe tato e falanodo yewde wargol julbe ben fu nulado inen be do nyawoje mabbe hina goto be yami radinobe safu fiyake mabbe gonun ko goto dido sappo kuma biwari be do non kanyum dum pitondiri e himbe saare tayde fo pitondiri be jafi men der fi yo be aru yewa men fiw nulado inni onon e do mari nyawore fere ara hina ko bayni qainqa naba ko yete innen wondema azriya hiden duma andi non fayundo gere den pirano fose wongol fe wongol jase no e der ko be lampondirta kon jeno e sahabaaji no ne sayidina saad enen inni be hawruno ka jungo makko jango be go inni ko wande makka koyde makko tawi on no barmi inna wande makka jas gol fose jidi ka ghazatu ahzab ko on non laami on ko on non laami ko wiete himbe aus ben sike detto dube aadi e beedo ben baybe nangama nulado sallallahu alaihi wasallam wana kambe tagi a nyaawore ne inni joni detten goto e be beedo jogodi aadi goto e be madina be nyaawa ko hondu wadeten be hande kadi non be non dum haray dum asuben horejo ko wiete awson ko noni sayidina saad dum sayidina saad ibn maaz sayidina saad non tayno barmi an wallina takko sudu inna wadama julide nulado ne sallallahu alaihi wasallam no mahana don ko wiete togoru e dum khayma kambe be dum wali don nulado sallallahu alaihi wasallam inni baytu woni be do dettidi aadi en gayni de nangude be do dettidi aadi be lando mabbe on harayno barmi no wali rondo yemo addon ko kanko min hinami nyawata ko mo be dettidi aadi on ko on nyawata ko dum wadeten worbe mabbe ben e rewbe mabbe ben e jawle mabbe be addoy honno sayidina saad tayno ronda e ore babu tayde no barmi awa be addi sayidina duma saad sayidina saad batti nulado maki sahaba be fo imane sayidina saad do kanyum kadi konu holli ko teddunga bi mana bay sayidina saad addama bay sayidina saad batti ke ka sahaba ben dumani do nulado maki o sahaba ben fo imano sayidina saad ka teddingol duma sayidina saad non immito nulado maki qumu li sayidikum bi mana imane ko hojo mo imane lando mo hande kadi non nulado maki haray ko ayu saad non kanyum no barbi ko ayu saad e hino do men nangi ko wiyete ya banu quraiza men nangi be jamfinobe do fu men nangi be sabu be firti adi di aduno den jonno ko allani e inne wondema ausiyan ko ben ko kambe e modon jogodi adi mi do fala ya nyaawir ya nyaawu fiyake be nanguden do bibbe mabbe ben e rewbe mabbe ben kanyum e worbe mabbe ben e jawle mabbe den ko dum wadete nula do sifaki taw ko dum be wadete jamaa fo non habbi sabu inne buy ko fala no ko dum ko be rade sayidina saad non jonna ko wiyete duma inna wadama nyaawori nulado maki bay hayni ke sayidina saad yewtere den jonna ma sayidina saad nulado maki awa sayidina saad non nyaawude haray sayidina saad non hulata ko wiyete felore sayidina saad non nyaawude hulata felore ontuma duma sayidina saad inni min ko mi e den nyaawore do sabu ko menen jogodi adi sabu be do jaafi ke men haafi iti warbe mabbe ben foko wartede rewbe mabbe ben e bibbe mabbe ben e jawle mabbe den fo senditanen julbe yawbe piro e ben haabe henda sayidina saade kum no ngañay no be gayniri nyaawirde nulado maki wallahi a nyaawi nyaawore windinde den kalawil mahfuz a nyaawi nyaawore on windinde den kalawil mahfuz ay kalawil mahfuz ko no nyaawirda ni ko dum Allah subhanahu wa ta'ala windito bi manam o do jonnangal teddungal do o tagi nyaawore tay nyaawore den ko den winda kala bi mahfuz sayidina saad ibn maaz e horele o lere do kanyum kadi ko hore barme o nyaawi ko wiyete nyaawoje den ko nula do maaki kanyum kadi no o nyaawi nyaawore o nyaawi a nyaawore nyaawore wonde den ka kammu jeeda ur hande kadi non yahudiyan kebe men fu maabi bi mana banu quraiza mapi sabu be yeta ma nyaawore mabbe sabu do fiyo no do fala no lanno jobbe be fop ontuma nula do maaki haray no sayidina saad nyaawiri do ni
sai nyawiri kadi deftere mabbe tawrata den ko ni nyawirte wuri nyaawore sayidina saadi den yurmende noy mum buri sai nyawiri ko wiyete deftere mabbe tawrata den sabu ko tawrata kanyum nene wo baba wo bibbe wo fogo warete do sayidina saadi non kanyum ko ni ko worbe ben tum helli fa ben tum warete ko heddi kon terte ko heddi kon e wona jiyaabe e ko nande mum hande kan non sayidina numa sayidina saadi bay nyaawi dum do be moba non be fu moko ba be fu bi mana worbe moko ba be fu naba be habba e ko wiyete ka galle sonnaajo no wi e harisa fi dari bint haris e inna wada min bani najjar fu seji aja jasa worbe helli fa be fu be wara rewbe ben e jawle mabbe de sendita den nyaande nulaado sallallahu alaihi wa sallam jonno worbe ben hari ko be ko be jelo ko be temen nay jamfino ben fu ko be temen nayo henda ko fino honno nulaado sallallahu alaihi wa sallam enen en jangino ka ghazwatu badr nanga no ben ton kono nulaado ya geddunobe wobbe accita sedaabe ni wara wobbe inna ko yo jannu julbe ben e halaji ma dum metteji be accite ko fi hon dum de gere do wandema yibe temen nayo ko wi'ete beedo wara tawi yurmende duuda ko sabu beedo be tawtu aybe ben fofi sabu si anni e mabbe latino jurdo wuratano e leedi madina jaka do kanyum kadi konu famede nga darso do haray laami do julbe ben on ko kanko andi ko nafata julbe ben ko si tawi woni o bandi nangama misal si bandi nangama lando on no wawi accutude wobbe no wawi warde wobbe no wawi sokkude wobbe don ko lando on andarata ko dum moeni leddi sabu wobbe go no wodi haarabe wujji onari be wowa wujude ko inne ne balika be fuddi wujugo wobbe go no wodi wujji no nanganoma sokkitama nangama akkitama nangama akkitama ko lando on andi ko no fewjirta dum sabu e andi e himbe duma himbe nangama ka gereji wonde nulado akkita wonde nulado wara wonde nulado inna adde jawdi men akkita on se wadi don pidi nulado non hande kadi on non hayni o neddo wiyetedo do Huyay ibn Akhtab Huyay ibn Akhtab ko kanko mo jeya e banu Nadir radano be mo jeya e ardo so won sini yeyda wolida ha himbe be mobi contre ko wiyete fi yewgol duma jobbe men nulado ma ki o do non wona yafetedo o do sabo do ma fitina on foko e jogo oy hande kadi non inne nge duma odon kanyum kadi e duma wara sabu ko kanko addi ko biyete ko ngi nefirtugol inne nge wondema duma addi jini jon non heddi rewbe ben e jawle den e paygo ko nulaado sallallahu alaihi wasallam sendi pecce jawdi ni sendi pecce wadi ko biyete ko inne pecce jobi feccere go dun non ko fe ko wiyete hon dun ko enen en jangi ko suratul inna tawba ma ka suratul anfal wandem Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko jey honno joabel ngel dun don wada fere heddi ko yete pecce nay feccere hande kadi non e der yawbe gere den no wodi bakibe ka hore pucci no wodi seppube be ala ka hore pucci enen andi do jawdi ni ko gebe joyi wada gebal go Allah subhanahu wa ta'ala ittanangal jonnon gebal ngal Allah ittante ngal ko ngal don tampu be jey fuqara wal masakin gebal inna wandema gebal go ngal don ko seppube ko jeyaabe e piirube ben ko no ben don hara bakaki jogaki puccu jogaki e fuy mi mana Allah subhanahu wa ta'ala ittani ko duma wiyete ko bakido pecce tati mo bakaki peccu go Allah subhanahu wa ta'ala wadani dun non ko kanko yanna baaji makko nje fi honno Allah subhanahu wa ta'ala ittani baki don ka pucci ko wiyete ko ngi neng pe pecce tati sabu baki don hebi ko wiyete peccu puccu bu hebi honno pecce didi sabu jodi do e puccu no pirude uno serti e se po e mo bakaki sabu wado kawre puccu on hino wawi hittinde inne wonno ma piri da wada ko dwadi kadi bay sendu gongolari ina fi yahube ben kanyum kadi fo futu Allah subhanahu wa ta'ala ittani gebal baki ben e horebe bakaki ben buri dudude haray ko non ana nulaado sallallahu alaihi wasallam jonno jawle de be hebuno den e de do gere de gere do julbe ben ko goto pet wara gere de banu quraiza goto pet wara de nyande fi honno sabu enen ni do nulaado innani ko yo pire
ko be maaki yayi hur gon saare nde jogito do nga nyamiteji mabbe di lanna be jogiti do nga balde no gay e joyi be jebbidi haray non ko hombo wari o do sahabaajo no wi e Khallat ibn Suwayd ko do tum maye e de do ko wiete gere den ulado wadi do banu gere den ghazwatu banu quraiza o do non ko hombo wari mo ko sonnaajo go rondi kunti kaaji ari bugi yore makko hayrande tapimo mo may ko dari o do sonnaajo kanyum kadi waram enen en jangina non wonde makal islam si tay gere wadam pay ko memetake debbo memetake imamujo innen wonde ma memetake imamujo julno wo innen kasina gogdi ma julno wo innen innen ka gilizi fo memetake beedo fo be memetake sonna ben kadi memetake o do sonnaajo ko fi hon dum mo warira ko sabu kanko tigiri mo wari ina fi haray sitayno woni ka luttuno ko sonnaaji tun on tigi memetano ndenyande non jawle de be hebiden julbe be hebuno ndenyande inne wonde ma wulure e teme de joyi kafaaje de be hendi e jungo beya banu quraiza 1500 kafa be jawle be bi kanyum kadi on chonchi bornete din fi ko wiyete numa gere protection di din be bi dum don ko wiyete temetati be bi ko wiyete dagaaje ndenyande be bi ndagaaje ko wiyete teme be bi kanyum kadi enne wadda ma piji ko wiyete chuudi e ko nande muudum be bi miranji kanye danni nula do no sendi hakkunde yahambe be numa yawbe be e der non e sonnaabe don hide mari sonnaaje no wiye rayhana nula do sallallahu alaihi wasallam rindi o do jombi mo sabu on ko duma horbe bayi gayna ma sendede o sonnaajo maketebe do Rayhan bintu Zayd haray o do nulaado sallallahu alaihi wasallama rindinimo jombimo sonnaajo on ko yawmal wada nyande nulaado hajjuno hajju mabbe sakitoro ngon ko den nyande inne wondema ko e der dum don o do sonnaajo fedin kun ha do ni sayidina Saad on sayidina Saad no wali no barmi wana no jantor non den non ara ko ronda do adda hande kadi non e der ko be barmi kon non be hoti katugo hum mabbe dammol fe e munti barme mabbe on munti kanyu gado no darme mabbe e jidan siwi non e mabbe ha dun do wodi sabu mabbe kanu ko kay a ko do sayidina Saad ibn Ma'az fe ini mi mana sayidina Saad ibn Ma'az kaka gere ahzabu be barmina banu ko wi eten baybe yahani no banu quraiza ko kambe taju no nyaawore den e der dun don dammol munti be jidan nan kanyu gadi siwi e mabbe ha sayidina Saad ko wi eten ko innen afeedin nyande no sayidina Saad e duma surrete no do joni banu quraiza sendama worbe be mabbe ben warama peji din fof sendama jawle mabbe den rewbe wartama horbe wobbe rindinama wobbe accitirama ni wada kay fuy jonnon nyande sayidina Saad fe dinno fure mabbe on ronda nafiki en non tay no hakkunde mabbe ha do ni Abdullah ibn Ubay in hakkunde mabbe Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni ndare ne don kun teddin den e de balde do fure makko no hayfi ndari fure kari no hayfi wudu gol tu halaji bondi nuna sallallahu alaihi wasallam bainani ko nafigi be ni ko fure makko on wurin tedda wurin duma jama on no mabbina do Saad ibn Ma'az no fikini fure on makko tigri ya tedda nula do maki ko hayfi ni fure makko sabu malaika no jeya e rondi be fure makon malaika ben haray de tawde malaika ben rondi fure makon ko dodi himbe ben bay rondi ke tawi wondema fure makon hayfi be maki kanyu kadi on nyande Saad ibn Ma'ad fe ini be maki kadi on wondema de nyande ko wiyete on danki Allah ki yedi arsur rahman no jeya e sahabaajo mo tawata nyande fe inno pale Allah on yedi o do ko biyete sahabaajo mo amo hefre be ben ma munafiki ben faala jalki tude inna fure makko no fure makko nay jake mi andi nyande de do be fe ino piji didi wadu ko kabe to ni sahabaajo mo tawata fewndo surrete malaka be rondi fure makko kaybe tu kadi woni sahabaajo nyande be fe ini arsur rahman o yedi hakke ko tawata ko neddo teddudo innen biyete innen wonde ma fe in haray non e inshallah ko do wonde nge hattude darsuji men dum annoto din akon do sayidina Saad ibn Ma'ad surrama lanni jawle ko wiyete banu quraiza on worbe mabbe ben fu warama rewbe mabbe ben e jawle mabbe den sendama lanni kon hore dum kanyum kadi hefer be ben non humpiti haray goto e tawtuno be ben
battane mum ala lannirini warama jawle mum sendama piji fo heferbe be ngini ha do ni derde men buttal sabu muhammad fo temo hebude de dole do nyande go maranay hara ya dartu men on dars aro on kombo yewtete fi mum bay heferbe ben nani ka banu quraiza rewna don kambe kadi ko hundum be joni eske be jebbini no kabe jebbina be jebbila no ki kadi be dabuno kadi pehego fi artangol kadi fay julbe ben ko do woni dars men on hara hide hatta do inshallah والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.